ndimago holto gonda min nanima min jiɗima kala to mbawɗa wonde mamin gabbe kala to naadama min jaltini foftere ɗoyli min goɗima sabu indema leɗɗe min ŋayima no ñooƴi kaaƴe min ŋabbi tule ceene min ɓafi diwoje degoje e kayoje min joli dunuuli cukkuɗi min naati luuroji min corkima caali min ndiwi lugge min muti naange min ngeli jammaji niɓɓe min taƴi kulon ladde e ndiwri min nuli ndimagu min jiɗima pittali amen min dokkima ndimagu wela inde wela wonde hewɓe ina panoroma woɗɓe ina juloroma so yimɓe jewti ko haalama so yimɓe cippirama pellonirama ko indema so yimɓe geƴƴilama lebtama ko yiddema ndimagu heɗomi yiman ma waraɓe sabu yiddema Patrice Lumumba to Congo ma Thomas Sankara to e Burkina Abdul Bokara ɗa e Fouta Steve Biko to leydi Mandela Seydou en tokaraɓe e Saramoto to Mauritanie ma ɓe fof momtama sabu indema ndimagu ko an woni faabu pittali laamuji jandu tampini windere heeke ɗom ko ñabbuli mobbi tagore ndimagu a hoɗi ɓerɗe fijirde min cali dorde so wona ngara ndimagu bisimilla ma feeñ suppito lewmi min jaɓɓorma ko ɓuri welde e jimdi so ha yoy maggiɗo ndimagu holto ganda min gabbo ma